الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Eɗen anndi ko deftere Mulakhasul Fiqhi wonɗen e janngude ka dambugal fii hajju. Hannde ko janngeten ɗo ko fii ɓural hajju ngun e heblanagol hajju ngun. No gasa ɓeydoyen ɗon dambugal fii wagutuuji hajju on, wagutu ko fewndo honde hajju on watte, e nokkuuli kadi ko nokkuuji honɗi hajju ngun anniyante. Babun fi fadlil hajji wal isti'dadi lahu. Dambugal yewtowal fii ɓural hajju e fii heblanagol hajju, préparanagol hajju ngun. Hiɗon anndi kala huunde kelɗunde, nde daɗɗante moƴƴi si nde nanngondire. Kala ko kelɗi, saanga ado fuɗɗegol taho bee eɓɓane. Hajju ngun, ɓural mum ngal no mawni. E no yona julɗo hadis gooto tindinɗo fii ɓural dewal. Hara ko hadis gooto pet. Nelaaɗo maaki, e misal, ngal dewal ɗo mo waɗi ngal, mo jogii baraaji haa saba kaari ma bakkaatuji makko montete ma ɗum. Hay si ko hadis gooto. No yona, ko waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o maakata sina goonga. Tawde non ko o maakata kon fof ko goonga, fof ko wahayu, konngol makko gootol pet yoni. Haray si o ɓeytoyi kadi fahin o fillitike ko fii tentingol. An no woodi julɓe yaltuɓe fewndo ɗo, wi'itiiɓe ko julɓe de. Ɓen wi'ugol ɓe ko ɓe julɓe, no hatonjini dartugol moƴƴi. Wi'itiiɓe ko julɓe yaltuɓe inni yo hadiisa Nelaaɗo on yo accite janngegol. Yo en janngu Alqur'aana tun. Tertoɗen hadiis. Alqur'aana yoni, Alqur'aana yoni en. Si en janngaali hadiis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko honno anndirten no juuliren? Ko honno anndirten no hajjirten? Honno anndirten no hoorirten? Alqur'aana ko wi'i hoore, hajje, juule, kono ko honno waɗirte? Ɗum ɗon Alqur'aana fense fense naaki non. Ko hadisaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yeeti en wano julde, fanaa ko darɗe jelu juulete, ko yo suuɗe jannde nden kaa ko yo feññine. Wagutu mun on ko honde fuɗɗotoo, ko honde lannata. Ko non korka kan, ko non hajju ngun. Wallahul musta'an. Alhajju fihi fadlun azimun wa thawabun jazil. Hajju no e nder muɗum ɓural mawnungal e baraaji mawnuɗi ɗuuɗuɗi. روى الترمذي وصححه عن ابن مسعود مرفوعا رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة. وليس للحج المبرور ثواب إلا الجنة. رواه الترمذي وأحمد وابن خزيمة وابن حبان وضياء المقدسي. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki e o hadis ɗo mo Imaamu Tirmidhi filli e woɓɓe goo. Imaamu Tirmidhi wi'i himo selli, ko non Ibnu Khuzayma, Ibnu Hibban e Ad-Diya'ul Maqdisi, ɓee ɗo fof wi'i hadis o hino selli. Ittama e Abdullah ibn Mas'ud, o naɓi maako on haa o hewtoyi mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, wonde Nelaaɗo maaki: "Tabi'u, jokkindire, baynal hajji wal umrati, hakkunde hajju e umra. Waɗon hajju, waɗon umra, waɗon umra, waɗon hajju." Sowno o. Fa innahuma, tabiti wonde ɗiɗo ɗiɗi, ɗum ko hajju on e umra on, yanfiyani al faqra, hiɗi riiwa, hiɗi pottina, hiɗi itta baasal. Wa dhunuba, e bakkaatu, Ɗi itta ɗum e hombo, ɗi pottina ɗum e hombo, on ɗo e wadde ɗi on. Mana hajju ngun e umra on, no itta bakkatu wonɗo e hajjude waɗa umra. Ittanamo kadi basal e ɓural Allah. O wi, "Kama yanfil kiiru", wano wiwndu ma biwɗi. Ɗum ɗo mi annda si ɓe Conakry ɓe no nana ngal Pulaar ɗo. Wano biwɗi ɗin riiwirta, pottinirta khubsal hadidi, ko soɓi kon e njandi ma, ko korni kon e njandi, wa dhahabi e kanŋe, wal fiddati e kaalisi. Njandi kornay. Tuundi nanngay ɗum. Kono si ɗum hen bahillo on jonnama ɗum, o ukki ɗum ka nder kembuuje, o wifi haa yiite kembuuje ɗen nangi njandi ndin haa wojji coyi, fop hoɓɓitoto. Iway fuu kala ko tawata no nottino e njandi ndin, ko jeyaaka e njandi ndin, fop iway. Ko noon si ko kanŋe, si tawi no woodi ko jillondiri e muɗum, ma kaalisi ko jillondiri e muɗum, ko jeyaaka e mum, si honcinaama, taayinaama, ko honcinta ɗum, taayina ɗum ko yiite ngen, ko huɓɓata yiite ngen, ko wiwnu ɗum, o wi ɗum ɗon fof saama e pottito fes, njandi ndi yalta har no laaɓi poy. Ɗum ɗon wonande jarribiiɓe ɓen, yahaynooɓe ka bahilloɓe ɓen, iɓe anndi ɗum. O wi wano anndirɗen noon njandi si tawi no korni, no tuuni. Mben mbeggu e piiji fof no e muɗum. Si ukkaama, ka bahillo o wifata ɗon, o wifi haa ɗum ɗon fof iway. Ko baki noon njandi ndin kon fof hoɓɓito iwa, njandi ndin heddo no laaɓi poy. O wi ko wano noon kadi hajju ngun e umra on. Mono notino bakkatuji no notti ɗum, dunubaaji no notti ɗum haa no tuunini ɗum haa no yara kara han. So on ti yahi o hajjoyi ma o waɗi umra on, Allah jaɓi, Allah waɗay sabu ɗum ɗon, ɗin bakkatuji e dunubaaji ɗo fof ɗi hoɓɓito, ɗi iwa, nde mo arta hewta ka makko, tawa mo laaɓi pos, walda e bakkatu. Nelaaɗo maaki, "Wa laysa lil hajjil mabruri", laatanaaki hajju ɗigguɗo, hajju moƴƴuɗo, ko ɓe wi al hajjul mabruru huwa al hajju alladhi uqtudiya fihi an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam wa kana khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala. Wa qila huwa ma amila fihi al-hajju al-farida wa sunna. Wa kana qasduhu wajhullahi aw wajhallahi. Wa qila al-hajju al-mabruru huwa al-hajju alladhi laysa fihi rafathun wala jidal. Wa al-ma'na wahid fi hadhihi al-ibarat. Woɓɓe wi ko wiyete hajjul mabrur, ko hajju mo tawata o waɗira sifa no Nelaaɗo waɗirno non. Hajju ñentinaaɗo Nelaaɗo e gollugol ɗum, ko Nelaaɗo wanno kon on tigi waɗa, ko Nelaaɗo accino kon o acca, tawa kadi ko sabu Allah o waɗiri. Woɓɓe wi hajjul mabrur ko tawata hajjo on waɗi farillaaji ɗin fof, watti kadi sunnaaji ɗin, tawa ko sabu Allah o waɗiri. Woɓɓe wi hajjul mabrur ko tawata rafas e jidal waɗaaka e muɗum, bi maana ko Allah haɗi kon waɗaaka e mum, tawa woɗaaji ɗin waɗaaka few e nder makko, tawa kadi ko fii Allah waɗira. Konngol ɗin no serti, kono ɗi fof ko ɗi tindinta kon ko gootum. Ngu hajju ɗo, ngu mara sawabu njoddi ma baraji illa aljannata, si wona aljanna. Kala mo Allah arsiki heɓugol sifa ngu ɗo hajju, haray njoddi makko ndin, o ala ko yoɓe sina aljanna on. Tigi ko ɗon njoddi haaɗi ka. No woodi tonin ton? Ala tonin ton. Yo Allah arsuku en alhajjal mabrur. Ɗum ɗo no tindini wonde hajju e umra no jogii ɓural, mo heɓi feere, wota o welsindo. Kono no woodi kataaɓe, Yimɓe sikkay ko woni kataaɗo ko mo tawata marchandise ko soodi o marsata, perday. Maa si remi moƴƴata, maa si faggike daabeeji ɗi yeñata, ko ɓe sikkay ko oɗo woni kataaɗo. Maa mara ɓiɓɓe buy, mara jawle buy, mara jaahu, alaa teddungal. On ɗon ɗen konta mo enen ko kataaɗo. Kono ko ɓuri mo kateede, hay si on ɗon kontama kataaɗo, kono ko ɓuri mo kateede, ko mo Allah weeɓinani waɗugol dewal, o welsindi o sali ngal waɗude, haa mayde ari ƴetti mo. Allah weeɓinana goɗɗo yahugol hajjoya, heɓa ngal ɓural ɗo, maa yaha waɗa umra, heɓa ngal ɓural ɗo. O welsindo ɗon, o jokka haajuuji goo, o immo, mo wakkili yahugol Chine, mo wakkili yahugol États-Unis, mo wakkili yahugol Europe, mo wakkili yahugol nokkeeli ɗin fow. No woodi ɗo ɓe tawata fayda ka hoore avion je wuuri, kono hannde ɓe tippaali Makka. Ko ɗum woni kata. Yo Allah dandu en ɗum. Wa fi sahih, ari ka deftere sellunde, ɗum ko Sahih Bukhari, an Aisha radiyallahu anha, itta e Aisha, yo Allah weltano mo, weltano ben makko e sahaaba ɓen fow. Qalat, nene men Aisha maaki, "Nara al jihada afdal al amali. Afala nujahid?" Nene Aisha o maaki, o fewtinal on maaki, ha, Nelaaɗo, men yi'i menen wonde jihaadi, ko ɗum ɓuri moƴƴude e golle ɗen fow. Jihaadi, haɓudugol e heeferɓe, yeeyugol Allah wonki muɗum. Menen meɗen yi'i wonde ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude e kala ko goɗɗo gollanta Allah. Afala nujahid, e menen kam men watta jihaadi menen sonnaaɓe ɓen? Qaala, Nelaaɗo maaki, "Lakin afdal al jihadi hajjun mabrurun. Lakin afdal al jihadi hajjun mabrurun." Nelaaɗo maaki, hii, kono ko ɓuri moƴƴude e jihaadi kadi, ko ɓuri moƴƴude jihaadi ndin, ko hajju moƴƴungu jaɓaangu. E riwaaya goo, o wi, onon jihaadi on fawaaki on, ko hajju ngun woni ko fawi on. Ndaare jihaadi no wi'aa ɗo e ɓural muɗum, ɗen anndi na sala sala no maaki, mo yalti waɗi jihaadi, tawa ko sabu Allah yaltini mo, Allah ƴettani mo garanti gootel e piiji ɗiɗi, imma o fooloya, o heɓoya polgal e jawle, o artida e wonki makkin e jawle, ma o luttoya tan o yana shahid, Allah fawtanike mo naatugol mo aljanna. Kono e hoore ɗum ɗon fof, Nelaaɗo maaki ɗo ko ɓuri moƴƴude jihaadi on, ko hajju jaɓaango. Wal hajjul mabruru huwa alladhi la yukhalituhu shay'un min al ithmi. O wi ko wiyete hajjul mabruru, kanko ko o wi ɗo ko hajju ngu tawata bakkaatu hum wo jillondiraali e muɗum. Fewndo ko on tigi watta hajju ngu ɓorde ka o fuɗɗi haa ka o gayni, o jillaali toon bakkaatu. He, ɗum welaani, welaa fii. Wa qad kamlat ahkamuhu, tawa kadi ñaawooje hajju ngun fow timmi. Fa waqa ala al wajhi al akmali, tawa hajju ngun yani, waɗiraama e yeeso ɓurngo timmude. Woɓɓe wi ko ɗum ɗo woni al hajjul mabruru. Wa qila huwa al mutaqabbalu. Wi'aama ko wiyete hajjul mabrur ko hajju jaɓaangu. Ko gootum. Sabu na si tawi hajju bakkaatu wo jillaa e mu'um, ñaawooje mum ɗen fow timmi, ngu waɗiraama yeeso e laawol ɓurngol timmude. Alaa hayta Allah jaɓa ngun ɗon hajju. Ɓay Allah wona ittotooɗo mone tun, wi'a ya waɗu, waɗiraano, faaliraano, wenna mi faalaaka, mi jaɓata. O ronki jaɓude o hara a wooputu. Hara naa no wiiri non waɗirɗaa. Ɗum non, si tawi a waɗiri naa no wiiri non, ɗum kadi salagol makko ngol kadi naani makko metti fii goy. Mo jaɓira yurmeende, kono so salike haray ko nunɗal o salori. Ka? Naam. Fa iza staqarra azmuhu ala al-hajji falyatub an jami'il ma'asi. Fa iza staqarra azmuhu ala al-hajji, si tawi ñiiɓani neɗɗo on non pellital fii waɗugol hajju ngun, hani décision on woni confirmé. O ƴetti décision, o ƴetti pellital fii hajju ngun, ɗum ɗo ñiiɓi ka wonki makko. O holliti awas, inchallah, haray Men windike fii hajju ngun, men wersi, men waɗi ko watte kon fow ɗo, meɗen habbi jooni convoi amen on. Haray ko honɗum o haani waɗde? O wi, "Falyatub", yo on tigi tuubu, "min jami'il ma'asi", e denndanangal goopi e bakkatuuji ko wannoo kon fow. Kala ko o yeddunoo Allah, yo tuubu, o ruttoo e muuɗum. Wonaa noon yo fuɗɗo ɗon yeddugol Allah, o yaha o limoya. O enna mo yahude limoya, o ndaara si tawii o hewtitay. O yaha ka karamokooɓe ɓeyaaɓe ɓen. Ɓe yaha ka konkoy, ka wirnii ton. O yaha o inna, "Hara miɗo faalaa yo ndaaranan ɗon. Awa, miɗo faalaa yaade hajju, ko honno woy?" Ɓe hayla ceede ɗen, ɓe bugoo. Ɓe yurnoo. Ɓe ɓantoo, ɓe ugginoo. Ɓe inna, "Ha, on hawray e sattende seeɗa, kono on artay." On hawroya noon e sattende seeɗa. Ko ɓeyata ka hajju ɗon ka hawrude e sattende, tentini hajju ɓaawo ɗo ɗum. Kono on artay. Ɗuuɗa haala wonde hawray e goonga. Ko hotta ɗum. On tigi yaa hawra e sattende ɗum, haa, ay ko ɗum ɓe maakuno. Hari men yeetaama ɗum. Ma woni ko ɓe ndaarita ko ɓurra, ma ko ramli ɓe toɓɓata ka njaareendi, woni ɓe munnoto, woni ɓe onta e gite, kala si on tigi wowlii ɗon, ko feƴƴoyta ka hajju kon taw hajjiyankoojo on yahaali. Haray oo ɗoo wowlanɗo mo, on karamokoojo ɗon, o wi'i kanko ko Allah. Telen ngon senngo ɗon ko o Allah. Ɓay Allaahu no daali, "Qul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi al-ghayba illa Allah." Wi'i ɓe anndaa ko wirnii, naa ko wonɓe ka asama ɓen, naa wonɓe ka leydi ɓen, si wonaa Allah. Oo ɗoo yahuɗo, hajjiyankoojo yahuɗo, maa hay si naa hajjiyankoojo, yahuɗo ndaaroyi, limoyi, fii yo anndu ko janngo ko ardoyta kon. Oo ɗoo, si o gomɗinaali ko oya wowlani mo kon, o woni mo ɗum o waɗi mi poro. O inni ma, jooni ɓay mi tanƴini sattende waɗoyay, on artoyay, kono jooni on hirsay gertogal boɗewal. Ndaaron gorooje jeɗɗi oole. Jooni non, suddiiɗo daneejo. Ƴetton misuwaaru hun, yahon jonnon salliijo. Defon ñiiri foññe. Noddon paykoy jeɗɗoy, koy ñaama hara koy luttinaali, koy gayna few. Sifa ɗin sadakaaji. On tigi arta ina, "Ah, ko ɓe wowli ko fof mi hoolaaki ɗum. Mi watta fus e mum." Oo ɗoo, Allah jaɓantaa mo ko o rewi kon balɗe 40. Sanction ko o yahi ndaaroygol ngol kon. Fii kala o gomɗinaali ko wowlaa ton kon, o jaɓaali, o huutoraali. Amma gomɗino jaɓi huutori ni, haa, ɗum ɗoo wonaa no fuɗɗii mi wowlande ɗum. Mi hewtoyay tun mi waɗa ko maakuɗon ɗoo ko. Ɗum ɗoo, hari mi yahi kadi ka goɗɗo goo wowlanii lan sifa ɗum. Ɗum ɗoo ko Allah holli on. Na Allah holli ɓe nani. Kamɓe seytaane huuwondiri haa moƴƴi. On ɗon, Nelaaɗo maaki haray o fenni ko cippinaa e hoore Nelaaɗo kon. Alqur'aanaare nden haray o fenni nde few. On ɗon ko yo fuɗɗitoyo e baa fii diina kan. No gasa ko ka baa, no gasa ko ka jallo o fuɗɗitota. Kono ɗoo ko ton o fuɗɗitoroyta. Tayyib. Anndi ɗoo, oo ɗoo ɓe wi hajju, so on tigi fokkiti hajju, ko yo tuubu, o ruttoo e bakkatuuji ɗin fow. Allah, miɗo wanno huunde kaari, huunde kaari, yaafo lan. Ko majjere an ngal anndugol. Oo ɗoo, o ƴetti nun bakkatuuji ɓurɗi mawnude ɗin, o daɗɗiri ɗin fii hajjoygol ngol. Jooni, hay si o gomɗinaali, si o heɓi sanction balɗe 40, hajju wonataa balɗe 40. Hajju ko wi'etee hajju kon tigi tigi, ko ɓorde ñande 8 donki haa ñande 13. Ko ɗon woni hajju. Ko hajjooɓe ɓen neeɓoy ton o, ado ɗum maa ko neeɓoy ɓaawo ɗum ko programmeji goɗɗi goo. Ko fii programme aérien. Kono hajju ngun ko ñande 8 donkin haa ñande 13. Si ɗum ɗon naatore nder ɗen balɗe 40, anndi kanko on naa ka fellirtee ton o felliri few, o fiɗataa. Idan wa yakhruju min al madalimi, o yalta kadi e tooñanngeeji ko o tooñunoo kon, O yaltira e ɗum bi raddiha, ruttugol ɗin tooñeeji ɗi o tooñuno, ila ahliha, ka yimɓe ɓe majji ɓen, ɓe o tooñuno ɓen. Si mo jattuno goɗɗum, si ko terrain mum, si mo sottinno borno, si mo détournuno, si mo awa wujjuno, kala ko o tooñe, ko o tooñuno goɗɗo, o sorto e ɗen tooñe, on o sortorta e ɗen tooñe, ko jonnutugol tooñano ɗon ko o tooñuno kon. Wa yarudda alwada'i'a, o jonnita kadi kalifuuji ɗin. Wal awariya, e luɓe, ko o luɓino kon, ko o halfinano, ko o luɓoyino, o jonnita ɗum. Waddu yuna, e ñamaale ko o ñawlino, allati indahu linnasi, ɗen ɗiɗo piiji ɗi tawata no ka makko ɗon, kono ko yimɓe jeyi. Imma ko yimɓe halfinomo, yo nattu. Ma ko luɓoyno yimɓe, yo jonnutu. Ma o ñawlino, yo nattu ñamaale ɗen. Wa yastahilla man baynahu wa baynahu zulamatun. O dagintinna, o firta e mo tawata hari hakkunde makko e on ɗon tooñange hunno ton, ɗum ɗo on tooñange ɗo ko fanda, ko tawata wona affaire jawdi. Himo yennuno on tigi, ma himo ño'unomo, ma himo hoyfinnomo e hakkunde jama, ma, en tout cas, mo waɗi mo goɗɗum ko tawata na probléme jawdi few. Istihlal ko yaw o inna mi torike ma yaafolam, o inna mi yaafike, anta fi hilli. Yani a woni e nder ko dagi, na e nder ko harmi hande kadi wonɗa. Wa yaktub wasiyatahu, o winda wasiye makko on. Yo windu wasiye makko on. O anda so artoye. Mo jogi no gasa hara, woɓɓe himo ñawlino ɗum. Kono ɓe inni mo yahu tun taw ha tuma artuɗa o, on tumati e régula, on tumati meɗen newni ya yaw. O winda ɗum. No gasa e jawdi makko ndin, imo faala wasiyade. Si o maayi, o wasiyo, awa so tawi woni mi artoyaali, mi luttoyi ka hajju ton, haray jawdi an ndin on ƴetta e ɗon ha saba kaari, jonnon kaari en, miskinɓe kaariɓe, alyatimaɓe kaariɓe, ma mahon juulirde, ma waɗan ɗum ɗo, waɗan ɗum ɗo. Yo windu wasiye makko on. Wa yuwakkil, yo halfi man yaqdi mono yoɓa, ma lam yatamakkan min qada'ihi, ko o wawaali yoɓugol ngol, min al huquqi, immorde haqqeji, allati alayhi, ɗin wondi e hoore makko. Tawi o gaynaali jonnutugol jon haqqeji ɗin, haqqeji mum, ɓe o ñawlinoɓe, woɓɓe hari ala ɗon, ma no woɗɗi ka ɓe woni, jon non vol on hewti, convoi makko on hewti, yo halfin goɗɗo inna awa hino ɗiɗo mbuuɗi, ko kaari mi ñawlino, a naɓa ɗi jonnanami kaari, inna miɗo yetta mo, mi waynike mo haray fi hajju ngu, mi faalano hara men yiiday, kono ɓe noddi men ɗo tun, ɓe juhiri men ɗo wonde ko men yaw e Faysal. Halfina goɗɗo goo darantomo ɗum ɗo, ɗeɗo golle waɗnamo ɗe, e ɓaawo makko ɓay o waawali ɗe waɗde. Wa yu'ammin li awladihi wa man tahta yadihi ma yakfihim minan nafaqati ila hini ruju'ihi. Wa yu'ammin, yo holnu, yo holnu li awladihi, fi ɓiɓɓe makko ɓen, wa man tahta yadihi, e ɓen wonɓe ley junngo makko, ma yakfihim, kono yonana ɓe, minan nafaqati, immorde e dépense, ila hini ruju'ihi, haa tuma e o arti. Yani, yo ammin ko waɗugol haa ɓe na ɗum ɗo men, mi hoolike ɗum ɗo, yonay on ɗo e mi artude. Wiyete at-ta'min, ko assurance, asirugol. Yo asiru dépense ɓe tawata ko ɓiɓɓe makko ɓen ma, ko e ley junngo maɓɓe, e ley dépense makko ɓe woni. Wano yum makko e ben makko, si tawi hara ko e ley dépense makko ɓe woni. Ma nene gotoɓe makko, ɓiɓɓe nene gotoɓe makko, ma alyatimaɓe ɓe o adduno ɓe mo newde, ma ɓiɓɓe yimɓe ɓe o adduno hino mo hirtinde soƴƴina. Wota o accu ko yonata ɓe, ɓe sansanta e ɓaawo makko, ɓe tampa heege. Wa yahris, yo rerɗu dey, an takuna nafaqatuhu halalan, nde dépense makko wonta hara ko ko dagi. Dépense mo accata on ba, e ko o yoɓoto kon ba, e ko o soodirta fereji biyeji ɗin, yo taw hara ko ko laaɓi, ko ko dagi. Wa ya'khudh min az-zadi wan nafaqati ma yakfi, yo ƴettu noon o yooɓo, yo ƴettu e njooɓa e dépense e fereeji ɗin toon, ko tawata yona e mo. Arna yaw toon e wi'gol man zallazi yuqridullahu qardan hasanan. Yo naɓor ko yonata mo dey. Mo wuri sadaka sikka e okkooɓe alaa. Mo hewtoyi toon, e tawi o yoɓaaki moƴƴi, o yi'ay piiji, o inna e ɓe ndaari. Maa ka yimɓe fokkiti ñaamugol wo o jokka. O jooɗo o wola yaddugol qissaaji fii yimɓe moƴƴuɓe waɗa ɓe sadakaaji. Aywa, ɗum dey, o naɓon jooɓa ko yonata. Liyastaghniya anil hajati ila ghayri, fii o yondinor gay haaju hatonjingol e woɓɓe goo ɓe wonaano. Wa yakunu zaduhu tayyiban, yo jooɓ makko yo won hara ko huunde laaɓunde. Wi, "Atarda an takuna rafiqa qawmin lahum zadun wa anta bi ghayri zadi?" A weltoray nde wondata e yimɓe ko on setoduɓe, ko on yaaduɓe. On fof on voyage gooto, kamɓe ɓe mari njooɓa, no mara njooɓa. Ɗum no wele? O, oye, ɗum welata hay gooto. Awa noon kadi laahara ko en seteeɓe fokkutuɓe laahara. Ta hay gooto jaɓu yawgol laahara hara o yoɓaaki ko moƴƴi. Qala ta'ala, Allahu daali, "Ya ayyuhalladhina amanu," hey ko onon yo gomɗinɓe, "anfiqu," dépense, okkitire, "min tayyibati," immorde e laaɓuɗi, "ma kasabtum," ko faggitiɗon, heɓuɗon kon e jawle. Ko laaɓi kon, okkitire ɗum. Wa yajtahidu, o wakkilo, fi tahsili rafiqin salihin, fi heɓugol setodiiɗo, yaadeteeɗo hara ko moƴƴo. Awnan lahu, hara on ɗon wonanay mo ballo, ala safarihi, ka yaadu makko. Wa ada'i nusukihi, e fii tottoygol dewe makko ɗen, hajju ngun e umra on. Tawa on ɗon mo o teekondiri, no gasa so yejjiti piiji goo, on andintinnay mo. So landike mo feere, o fewjanay mo feere moƴƴere. So diisinike mo, o okkay mo laawol moƴƴol. No gasa on ɗon ɓeyday mo kadi encourage de e fii dewal, ko waɗi o yi'ay on ko neɗɗo moƴƴo wonɗo e waɗde golle diina moƴƴe. Ɗen anndi wondiigu ko raaɓindiray ɗum. Si a wondi e moƴƴo, fewndo ɗon ngon, a erto an kadi wa'inkinnoɗaa wa moƴƴo. Hay sa moƴƴa. Ko e nder ngol wa'inkinnagol on tigi wa'oyta. Al akhlaqu ba'duha bit takhalluqi. Yoga e jikkuuji ko ekkirtee ɗum elte haa on tigi waawoya. Yoga e jikkuuji ko Allah tagidita on tigi e muuɗum. Idan, yo on tigi rerɗu, o wakkilo fii ɗaɓɓugol yaadeteeɗo moƴƴo wonanoowo mo ballal ka yaadu makko e ka tottogol makko dewe ɗen. Yahdihi idha dalla, tawa o fewnay mo si on tigi majji. Wa yudhakkiruhu idha nasiya, tawa wondiɗɗo makko on o anndintinay mo si on tigi kañum yejjiti. Ɗum ɗo no fuɗɗi taho, jooni ka winndagol, a faalaama winndaade, anndi ɗo o hollima woni jooni ka yaagol hajju, e to heɓa yaadeteeɓe moƴƴuɓe. Ɓe tawata no sifori ni, tawa si a majjoyi, ɓe hollete laawol, ko taa kamɓe, hiɓe anndi. Si a yejjiti piiji goɗɗi goo, ɓe anndintinte, maa si a anndaano, ɓe anndinte. Ɗum no fuɗɗori taho suɓagol ka winndotoɗaa ɗon. Ɓay jooni, ɗen anndi ko ɓuri ɗuuɗude kon hannde e yahooɓe hajju ɓen, haray ko e ley mojobere ɓe woni e yaade. Imma ko ley agence on ɓe woni, e agence privé ɓe woni e yaade, maa ko e ley ligue on gouvernement on woni e yaade. Ko seeɗaaɓe woni e yaarude nii tun, waɗa salɓo, salɓo yaha. Wona julaaɓe wowtuɓe annduɓe ɓen, ɓen no waawi ñeñnande hoore muɗum, ɓe immoo ɓe yaha, ɓe rewoya Dubai, ɓe yaha Jidda, ɓe ɗumanno. Hiɓe wowti, hiɓe anndi, problème alaa. Kono an, a yahaali haa hannde Makka. Hiɗa faala yahude. Suɓo dey ka winndotoɗaa. Sabuna buy no yahude ɗo hajju, wallahi. Ɓe alaa e waɗde hay 50% ko haani waɗde kon ka hajju. Fii honɗum? Ɓe suɓaaki yaadeteeɓe. Ɓe annda ɓe ɓe yaadi ɓen, imma hara ɓen annda, ma hara hakkitande maɓɓe alaa. Ɓen ko faalaa ko hendagol tun mbuuɗi. Awa terto wi'e awa ko menen e kaari en yaaduno. Idan yo on tigi ndaaru ko e agence hombo o winndoto, ma si kali ko hombo o winndoto, ko honɗo o winndorta. Wa yajibu, no waɗɗi, tashihu niyyati, sellintinnagol annuye on, Bi an yurida, nde o muuyata, o faandoto bi hajji, hajju makko on, wajha Allahi, yeeso Allah ngon, sabu Allah tun. Wa yastamila rifqa, o gollitira kadi neweende e nder hajju makko ngun. Wa husnal khuluqi, e moƴƴugol jikku. Tawa ko wona nder hajju ngun, puisque ko jama million ji 3 no fottude nokku ngootu. Ka taarete ɗon ko nokku ngootu. E Safa e Marwa ko nokku ngootu. Wonaa wi'go onon waɗire ɗo, menen meɗen yaade, men waɗiroya to. Fof ko nokku ngootu. Ko golle watteeɗe e nder saanga hon kun ɗuuɗa. Min ni on ɗo ko ɓodda 8 haa 13. Ka kaaƴe ɗen bugetee ɗon, en piiji ɗi fof hara jamaawi no ɗuuɗi. Ɓiƴondiro wingi no ɗuuɗi. On tigi, ta hay si mo jogii doole ɓanndu, ta o gollitir doole, unf, yo gollitir neweende. Si goɗɗo hawri e makko, o inna mi yaafike ma. O holla jikku moƴƴo. Kono no woodi hajjiyankooɓe goo, so a nanii ko ɓe gerta kon ka wanngagol. No yenna. Dari kulɗi no piwon. Dari ñiiga alaa hakkil. Dari ko ɗi woni e gerde. Dari kulle ko woni e gerde. Nana ɗum ara ko wolo ɓe galɗe ngal anndo koy. Ɓe a luttuɓe mi nana no ñaaɗa ɓo wola toon haalaaji on tigi anndaa ko ɓe woni e wolde. Kono miɗo anndi so an tigi ñaaɗi haa o kambi o sappike ma. O woli ɗon goɗɗum haray naa ko welete. Tawa noon, jooni ko e nder wanngagol ngol, ana ka wanngagol si tawi no ɗuuɗa, haa na woni naɓude hoore ma. No wawi ndiyam wonɗan e ilde, ka wona aɗa naɓeede. Kono woɓɓe na ya memu ɗum few. So a memi ɗum, a sikkay, aray ko ƴulɓe reydi takkuɗa e maɓɓe. Julɓe ɓen telen ɗo, hiɓe lo'iri moƴƴi non. Ka waɗugol doyi, ka muñal, ka yaafagol, ka moƴƴugol jikku, wallahi, julɓe ɓurɓe ɗuuɗde ɓen telen ɗon on, hogo ngon no joltiri moƴƴi non. Wa yajtaniba al mukhasamata wa mudayaqata an-nasi fi turuqi. On tigi woɗɗito sonko, dukideede e ɓittingol yimɓe ɓen ka laawi. Wa yasuna lisanahu, o reena ɗenngal makko ngal, o hiwa ngal, ani shatmi, ga e yennugol, wal ghibati, e ñoore, wa jami'i ma la yardahu Allahu wa rasuluhu, e denndanangal ko tawata Allah weltorta ɗum, Nelaaɗo weltorta ɗum, immorde e konnguɗi ma e golleeji. Ɗum ɗo fof yo to o woɗɗito ɗum ɗo few. Ɗum ɗo si o waɗaali wano ni, hay si hajju makko ngun jaɓaama, baraaji heɓike, kono haray baraaji goo toon buy ko yimɓe goo jeyi. Si o yenni toon yimɓe, ma o ño'i yimɓe toon, ma o lorri yimɓe, o tampini yimɓe, ɓe yaafaaki mo, o ɗaɓɓaali ɓe yaafo, ɓe yaafaaki mo, pelletti ɗum ɗon ittoyte ka baraaji makko. Jooni noon ɓay o anndaa ko jelu o heɓi, o anndaa ko jelu o bonni. No gasa wonno ko o bonni kon no ɓuri ko o moƴƴini kon. Yo on tigi wattan yila, yo reenu ɗenngal makko ngal e ko wi'aa ɗo ko, ko ɗum ɗon si Allah waɗay, hajju makko ngun, o heɓa tono baraaji makko ɗi. Babun fi mawaqitil hajj. Ngal dambugal ɗo ko yewta en ko fii waqtuuji hajju ɗin. Al mawaqit jam'u miqatin. Ko wiyetee mawaqit ko buy, gootun kun ko wiyetee ko miqat. Wa huwa, ko wiyetee miqatu kon lugatan ka haala Arab, al haddu ko keerol. Koko dotta ko wiyaa ko haa ɗo. Iwi ɗo, heɓi ɗo. Ɗum wiyetee miqat. Waqata. O waɓontini bi maana o happi. Happugol inna ko ɓorde ɗo heɓi ɗo. No waawi wonde hara ko ka leydi, e nokkuure. Ɓorde ɗo haa Bambe to. Ɓorde ɗo haa Koobaaya. Waqata. No waawi wonde hara ko zaman o. Ɓorde bimbi haa kiikiiɗe. Ɓorde bimbi haa e fana. Jonte ɗiɗi, lebbi ɗiɗi, hitaande fof ko miiqaat, fof ko happaama. Innama ko ka fuɗɗoode e ka lannoode, ko woni hakkunde ɗon kon, ko ɗum wiyetee miiqaat. Wa shar'an, ka sharia, huwa mawdi'ul ibadati aw zamanuha. Ko wiyetee miiqaat, ko nokkuure ka dewal watte nokkure nden, wi'e ko ɓorde ɗo heɓi ɗo, ngal dewal ɗo watte, ma hara ko zaman on, wi'e ko zamanu ɓorde kaarijo ha e kaarijo, wano lebbi hajju ɗin. Walil hajji mawaqitu zamaniyatun wa makaniya. Hajju no mari waɓutuuji, ma ko wagontinnaaɗi yaaduɗi e zamanu on, e goɗɗi goo wonɗi e nokkuuji ɗin, ka nokkuuji, ka leydi. Fazzamaniyatu dhakaraha Allahu bi qawlihi, amma waqtu hajju zamanu on, fewndo, ko fewndo honde, ɓay na nde neɗɗo faala o, o wiyata o yaha e Makka o hajjoya. Fii fewndo ɗo a heɓi moyen, e ka lewru ɗo, ka jombente ɗo, sellata ka e muɗaɗo ina yaade hajjoya. Ko fewndo honde hajjete, o wi Allah no janti ɗum ka deftere makko. O jantu ɗum daalol makko ngol, "Al hajju ashhuru ma'lumatun." O wi hajju ko e nder lebbi andaaɗi waɗete. "Faman farada fihinna al hajja," mo farli e nder ɗin lebbi ɗon hajju, o anni ke hajju e nder ɗin lebbi wi'aaɗi ko ɗi hajjete, "fala rafatha," haray, jillondirgol e rewɓe, ma waɗugol piiji ko yowondiri e fii rewɓe, ma waɗugol pankareeji, ɗum alaa toon dey haray. Wala fusuuga, faasigaagal kadi alaa, yeddugol Allah, waɗa bakkatuuji. Wala jidaala, du ko wii, son ko wii, ɗum kadi alaa, fil hajji, e nder hajju ngu. Ɗiɗo ko toŋaaɗi. Faalaaɗo hajjude o, yo anndu taw ɗiɗo no toŋa. Rafas, fayda ko ko yowondiri e fii rewɓe. Imma ko ndaarugol ɓe, maa ko fijirgol ɓe, maa ko wowlugol ko feƴƴata hakkunde gorko e debbo. Ɗum ɗo fof ko rafas. Ɓe wi rafas ko muqaddimatul jima. Ko attotooɗi, ko hikkotooɗi yeeso yiidugol gorko e debbo. No woodi taw nule nuleteeɗe. Fuɗɗori e ndarɗe ɗen taw. E moosindirangol ngol, e yewtereeji ɗaatuɗi ɗin, haa e mowlindirgol, haa e lonnondirgol, ɗin ɗon fof ko ɗi wiyetee muqaddimatul jima. Ɗum ɗo noon, hay si ko on tigi e ɓeyngu muɗum, so anni ke waggol hajju on ma umra o, imo wondi e ɓeyngu makko, ɗiɗo fof haray na yo waɗu ɗum ɗon dey. Wona yo ɓe mowlindir, wona yo ɓe lunnondir, wona itte sikke goɗɗum. Wota ɓe yahu ɗon. Kala asili ɗum ɗon wona ko harmuno, kono ɓay ko pellu ɓowru kun. Taw ar ɗon tun o morto futtoya ka haɗa ton. Ko ɗum mbiyata min baabi saddi azara'i. Ko e laawol uddugol, ko uddugol laawi yottinooji e bone ɗin. Idan, e fusuq ɓenni ko kala yeddugol Allah. Noone wo yeddugol Allah. Ɗum ko e fusuqu naati. Jidal ko fi honɗum wasi yeddondire e dukooji, e sonko, haɗa ka hajju. So ndaari no alhaali hajju on wayi noon, on taway tigi tigi on hajju o, on naa gere o yahi. Wi'a taw yon tigi waɗu haddaare, haddiiɗo, haddiiɗo be o wona newiiɗo. Si naa ɗum, ko yi'atanooke yi'oto. E ko, nde wonno ko jamaaji buy woni arde fotta nokku ngootu. Ɗin jamaaji no iwri e cenɗe sertuɗe. Hiɓe serti jikkuuji, hiɓe serti aadaaji, hiɓe serti mbaadiiji, hiɓe serti mbowkaaji, hiɓe serti piiji ɗin fow. Ɓe ariino ɓe fow e tuɗɗum gootum. Kala ko tawata waɗay sabu haa gere men mino, Allah toŋi ɗum. Ko waɗi si gere tokkitaama ɗon, moƴƴata. Jooni, wi'en afi Guinéen jo e Portojo ma Arabujo. Si tawi jidal ari hakkunde gooto e gooto, no waawi ka ɓeeɗa fof immo daro. "Ah, ko no wonma e wiide, ko no faalama wadde." Ɓe to kadi, "Ah, ko no ɓe faala wadde." Awa, heen mi wona nanngondir, wona gere wi. Jooni noon ko jamaani. Si gere yani ɗon, ko hombo anndi ko honto ɗum yaltoyta, honno ɗum heltiroyta? Anndaaka. Kadi ko rewgol Allah e nokkuuji ɗi tawata ko ɗin ɗon Allah ɓuri teddinde, ɓuri horminde e nder leydi ndin fow. On anndi yahugol memmina ɗon gere, yahugol yedda Allah ɗon haray ko huunde nde fodda. Donc ɗum waɗi baara kala ko tawata memminay. Nden no Allah no anndi banu Adama. Ko kanko tagi neɗɗo on, mo anndi ko telen honto bone on suppitorta e makko. Honto memete tun tawa o huɓɓi, ngo yeddondiro no tawa e muɗum. Ɗon ɗo non, ko si tawi ko yeddondiro wi tun, amma si tawi ko débat fi mas'alaji diina, ɗum ɗon ella ala e muɗum. Mas'ala diina yani, ko honɗum woni ñaawore bugoroygol jemma, jamaraaje ɗen? Ɓen, karama ko ɓen no wi bugortaake jemma. O woye, Ata wi no bugore jemma. O ɗo wi no bugore jemma. O joni maslahaji ɗin o holli jemma e ñalawma fof no waawi bugoreede. Ko ñalawma ɓuri moƴƴude kono. Sifan ɗum o ɓe adda dalil. Ma ayi goɗɗo waɗa goɗɗum, ɗum ɗo min naani mi faami. Donc, ko mazhab Maliki wini, joni mazhab Maliki si wini kono, awa, hadis no wi hunde kaari. Honɗum dalil ma an kadi? Min ka dalil an ko hunde kaari. Sifan ɗum ɗon haray ella ala yewtugol. Ko ɗum woni no jeeya e naforeji heɓotoɗi ka hajju ton ɗin. Ayda, iida yimɓe ɓurɓe ma gandal, naftora gandal maɓɓe ngal. An kadi, no gasa yeeyata ɓe ɓurɗa gandal, nafa ɓe gandal ma ngal. Kono yeddude tun fii on tun sonkoyi. Kono non woni ko haɗa kon. Wa hadhihi al-ashhuru, ɗiɗo lebbi wi'aɗi ɗo, lebbi anndaɗi hiya Shawwal wa Dhul Qa'da wa ashrun min Dhil Hijja. Ko juldaanu muccet ndu fow, saboru donkin fop, e balɗe 10 arane ɗen ka donkin. Ɗum ɗo wi'a, ɗum ɗo ɓuri sellude, amma ka donkin ɗon, no yeddondira moƴƴi, woɓɓe inni haa 13, woɓɓe inni haa 14, woɓɓe inni haa 17, woɓɓe inni ndu fop. Oɗo ƴetti konngol haa 10. Kono golle hajju ɗen gasi wo tigi on ka 12. Wonande hawjuɗo. Mo hawjaali ka 13. Nde wonno 11, golle hajju ɗen lutti bugagol jamaraaji ɗi. 12 men, 13. Hara ko ɗum ɗon lutti tigi on, si woni ñande 10, on tigi o buki Jamratul Aqaba on, o fembike, o wangoyke, o hirsi, haray ko wi'ete dewe hajju mawɗe ɗen lanni, ko luttani mo. Hande kadi ko bugagol jamaraaji ɗin. Bugagol jamaraaji ɗin, ko no eɓɓa balɗe ɗen, no eɓɓa wagtu on, no eɓɓa kaaƴe ɗen ko ɗe jilu. Joni, a wiyata joni e nder balɗe tati joni mi yaho, hande mi bugo fof nde wotere. Joni, ñallal be, ñande 11, 12, 13 wonde leetuɗo toon, ñallal be, o bugete ko kaaƴe 21. Ko nokkel tati bugete, nokku be kaaƴe jeɗɗi. Jeɗɗi nde laabi tati ko 21. Joni sellata ñande 11, on tigi na joni, mi ndaaro, mi calcule joni, e 21 fois 3 égale, hein? 63. Joni mi naɓo dow kaaƴe 63, mi bugoɗe gisa nde wotere mi hetto. Ko aɗɗitte dewal, dewal Allah wona no faaliraɗano, kono Allah faalirano. Si tawi joni ko enen landano, enen, on joni ɓay ko on tigi bugo tun. Ya ko on tigi bugo tun, tigi on tigi yaw. Hande waɗa an goro ɗon kisa bugo nde wotere, hetto, arta Makka, fowto, ma hota ka leydi mun. Kono wiya o, hande, ñande 11, ko e yaha bugoɗa kaaƴe 21, habboɗa kadi ha janngo. Janngo kadi so hewti, yaha bugoɗa kaaƴe 11, 21, kono faɗɗi janngo so tawi a nennay, si wona habboɗa faɗɗi janngo, yaha bugoɗa kaaƴe 21. Ɗum kadi, waktu mum no happa, ko ɓorde ka nange liiƴi e hoore, hakko ɗon e nange mutoyde. Kono joni nde wonno tawama aroɓe hajju ɓe ɗuuɗi, nokkuji ka bugete ɗon, ɗi ɓeydatako. Yani, mana en wata wadde sincoyde nokkeeli goo feere. Ɗe wawi yanñude ɗon woodude ɗin, kono ko yanñeten wo, ko yanñeten ko en eto hara hayre nde o to bugi nden, nde o to bugi nden hara ko nokku goto ɗe futtoyta. Wona en jii joni, ɓay ɗo yi jama en ɗuɗɗo joni, a wayi monen ɗo yahen ɗo ha Kaabel en to moƴƴinen toon kadi nokku ka woɓɓe goo bugoyo. Joni nde wonno ɗum waɗi e Accident ji buy waɗi e muɗum, saa'i goo ko woni yimɓe teemeɗɗe maayno toon. Karamoko ɓe ndaari, ɓe tawi ko honɗum l'islam, ko honɗum faalana yimɓe ɓen, ko neweende. Yuridu llahu bikumul yusra wa ma yuridu bikumul usra. E hadisaaji goɗɗi goo, ɓe tawi fii reenugol wonkiji yimɓe ɓen e ɓuttu yimɓe ɓen. Ɓe inni jooni no sella buge ñallal ngal fow. Orde bimbi haa kiikiiɗe. Au lieu jooni habbagol haa e 13 heures, jooni ɓorde 6 heures woɓɓe no yaha e waade bugo. Ɓorde 6 heures ɗon haa 13 heures, haray buy bugike. Yahoy haa tawoy hay ɗon no faɗani yimɓe ɓen. Ɓe inni, hey, hay jemma no sella bugagol goy. Ɓe waɗi qiyas, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñande 10, yimɓe arno no lanndoo mo. Woɓɓe no, Nelaaɗo, min, mi yahi mi bugii jamaraanu ndun, mi wangoyi si mi fembii. Goɗɗo ara inna min, mi bugi jamaraanu ndun, mi fembii si mi yahi mi wangii. Woɓɓe ara inna min, mi yahaw mi wangii, si mi ari mi bugii, mi fembii. Kala mo bee ko lanndii, Nelaaɗo maaka, "If'al wala haraj." Waɗu, ella alaa. No neewi. E no anndaa ko ɓuri moƴƴude kon, ko argol bugoo jamaraaru ndun, femmboo, hirsa, wangoyo. Ardindirgol ɗi nii, ko nii ɓuri moƴƴirde. Kono si a yiltindirii ɗon, Nelaaɗo maaki, "If'al wala haraj." Ɓe wi'i, ɓay Nelaaɗo maaki ɗo, "If'al wala haraj." Si tawii ko kanko tawanoo fewndo ɗo, o yi'i ngii ɓiƴoowii ɗo, sonjaa yimɓe ko woni rondi ko, haa yimɓe goo maayi e muɗum, o wi'ayno kadi, "Irmu bil layli fala haraj." Tawde ko o yurmeteeɗo, ko newno. Idan, ko ɗum waɗi, honno wiyetee, golle ɗen, hajju ngun gasii wo ñande 13. Woɓɓe inni, ashurul hajji on, ko ɗiiɗa lebbi ɗiɗi e ɗe balɗe 13 ɗa nduya. Woɓɓe waɗi haa 17 fii honɗum? Ɓe inni woɓɓe jooni wangata ko wangaango hajju ngun haa ɓe iwa Mina fes ñande 13. Donc, 14, 15, 16, 17, ɗum ɗon fof no newna yonti wango wangaango hajju ngun. Almuhim, wangaango hajju ngun, on tigi no waawi, ko ɓuri moƴƴude ko yo wango ñande 10. Kono so o marii kadi haa ñande 11, ma 12, ma 13, ma 14, wonaa ella. Wonaa ella. Jooni noon innaama lebbi hajju ko fuɗɗotoo ko e juldaandu. En wi'i hajju ngun waɗataa ko sinaa ñande, ɓorde ñande 8, golle hajju ko fuɗɗotoo ko ñande 8 haa ñande 13. Golle hajju ko on tigi waawi waɗde ado ɗum ko tawaaful qudum, ma umra on, tawaaful umra. Ko honno hiɓɓindirten hakkunde ɗum ɗo? Ko bi ma'ana ɓorde ñande 1 ma 2 juldaandu, hiɗa waawi anniyaade, mi anniyike, labbayk Allahumma hajjan. Allah, mi anniyike hajju. No dagi. Kono noon hiɗa anndi, ko yahu waɗa umra, jooɗoɗa habboɗa. Sa faala waɗa tamattu, ñande 2 juldaandu, a anniyike labbayk Allahumma hajjan wa umratan, ma labbayk Allahumma umratan mutamatti'an biha ilal hajji. Mi anniyike waɗugol, nootagol ma umra, mi waɗoyay tamattu, mi waɗa hajju kadi. Ara ñande 2 waɗa umra ma on gayna. Itta wudere waanaare, wattoɗa conci ma wowɗi ɗin. Wona ɗon haa juldaandu maaya, sabboto donkin maaya, donkin daro haa ñande 7 ma ñande 8, wiyee jooni fokkitaama Mina, lootoɗa ka suudu ka wonɗa ɗon Makka ɗon, anniyoɗa ɗon non hajju ngun kadi laawol ɗimmol, waɗa wudere ma e waanaare ma, immoɗa yaha. Ma si ko tamattu waɗɗa ma ko ifraada, a anninoke hajju gila ñande 2 juldaandu, heddoɗa ɗon yo waɗi wudere waanaare. Juldaandu fof esansidira. Sella ka sansindira, ɗaɓɓa gude ɗiɗi, baanaaje ɗiɗi. Wattuɗa ɗum ɗa, si ɗum ɗon tuuni, itta ɗum ɗon, wattuɗa ko laaɓi ko wuppa ɗum ɗa, nden ɗum ɗon yoora, manka ɗum ha, si ɗum ɗa tuuni san, kaka no sella ka waɗira non. Wona juldaandu fof, sabboto donkin fof, e donkin no wirɗen ɗa non. Amma ñande 29, ma ñande 30 suumaye, a wi, "Allah, mi annike waɗugol hajju," fewndo ɗo, ko sama kala. Sellata, ko waɗi lebbi hajju ɗi naataani. Tayyib. Ari o wi sa andaali, "Man ahrama bil hajji," mo hannani hajju, "fi hadhihi al ashhuri," e ɗi lebbi ɗo, "fa alayhi," no fawi mo, "an yatajannaba," nde o woɗɗitoto, "ma yukhillu bil hajji," kono bonna hajju ngun, "min al aqwali," modde e golleji, wala, "min al aqwali," modde e konguɗi, "wal af'ali," e golleji, "adh-dhamimati," ŋiñiniɗi. "Wa an yashtaghila," nde o gollirta, o golla, o jokka, o maapora, o soholira, "fi af'alil khayri," e golleji moƴƴi ɗin. "Wa yulazima taqwa," o ñiiɓida, o humodira e kulol Allah. "Wa amma al mawaqitu al makaniya," amma miqatuji nokkuji ɗin, "fa hiya al hududu allati," ɗin woni keeri ɗi tawata, "la yajuzu," daganaki, "lil hajji," wonande alhajijo, hajjowo, "an yata'addaha," nde o yawtata ɗin ɗon, "ila Makkata," o yaha Makka, "biduni ihramin," hara o harminani. Ko nokkuji ɗi nelaɗo sappi wi ko keerol ko o, nde nokkure ɗo, ɓorde ɗo, heɓi ɗo, nde tumbere ɗo, mono fokkiti yahugol hajju, daganaki makko o, daganaki mo ka o yawta ɗo, o feƴƴa, hara o anniyanaki hajju ngu, ma umra o. Wa qad bayyanaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gonɗi sallallahu alaihi wasallam ɓangini ɗin ɗon, o feññini ɗi. Kama fi hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma, wono woni noon e hadith mo Ibn Abbas filli on, yo Allah weltanamo kanko e ben makko e sahaba ɓe. Ngala o maaki, waɗɗata, waɗintini, happi, kerni, holli keerol Rasulullahi lalno sallallahu alaihi wasallam li ahli al-Madinati, yimɓe Madina ɓen, Dhal Hulayfa, nde nokkure wiyetende Dhal Hulayfa. Nde ɗo, yimɓe Madina ɓen, Nelaaɗo wi'i onon, yimɓe Madina ɓen, Dhal Hulayfa ɗo, Dhul Hulayfa, taban, o dhu, hiɗen anndi ko min al af'al al khamsa, min al asma al khamsa, awi asma sitta. Ka, on to ɓe nahawu ɓen. Ko honɗo woni asma'u sitta? Asma'u sitta. Naam. Naam. Abuka. Fuka. Dhumalin. Hamuka. Eh? Hanuka. Na heddi. Gooto. Akhuka. Ma mana fuka? Alfamu. Naam. Idan, abuka, akhuka, hamuka, fuka, dhu, ana dhu mali. Ɗen anndi ɗe ɗo inɗe ka haala Arab, si tawi a waɗay ɗe rafu, ko alif addata yeeso majje. Si a waɗay ɗe fath, ko alif waɗata yeeso majje. Si a waɗa ɗe kasr, ko ya addata yeeso majje. Inna hada abuka, abu fulan, abu Muhammad. Jaa akhuka. Hada dhu malin. Wa halumma jarra. Sa falama wadde ɗe fatha, ra'aytu abaka. Ha? Ra'aytu dha malin. Akramtu dha malin. Dha. Wa halumma jarra. Sa falama wadde ɗe kasra, inna sallamtu ala abika wa sallamtu ala dhi malin wa marartu bi dhil hulayfa. Eh? Inna ittasa'a dhul hulayfa. Dhul hulayfa yaaji, kanko woni faaya. Hada al makanu dhul hulayfa. Idan kono waɗi ɗo, men waɗɗata, Rasulullah woni fi'lu on e fa'il on, li ahli al-Madina, jar majrur muta'alliq bi waqata, dha woni maf'ulun bihi. Wa huwa mudaf, al-Hulayfa mudaf ilayh, taban huwa mansub bi al-alif, li'annahu min asma'i al-khamsa aw sitta. Jooni Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam happani yimɓe Madina ɓen nde nokkuure ɗo kete Dhul Hulayfa, fewndo kono ko wiyete fayda, so a wi Dhul Hulayfa ɓe anndata. Ko Abyar Ali, ɓe wiyata ma ɗon Al-Miqat. Al-Miqat ma Abyar Ali. Wa li ahli Sham, o happani yimɓe irooɓe Shami ɓen, Al-Juhfa, nokkuure wiyeteende Juhfa. Enen fof irooɓe hirnaange ga ɓen, ko e ahlu Shami jeyaɗen. Enen fof ko ɗo woni nokkuure ka hormortoɗen ɗon, ka wiyetee Al-Juhfa, ɗum ko hakkunde Makka e Madina. Kono no yaare ka senngo, telen ka takko ndiyam, takko maayo, hari laawol ngol ko ɗon woodiri, ko ɗon rewete non. Ɗon anndi iwroyooɓe Shaami ɓen, ɓe rewata Madina, non no towtani ɓe, ko ɓe taƴir Ordon, ɓe ara ɓe hetta, honno wiyetee, Rabigh ga, ko takko Rabigh, ko telen ɗon, Juhfa wonno. Ɓe kaafira ɗon, ɓe naata Makka. Hakkunde muɗum e Jidda woɗɗondira foti, yona ɓurata kilo 100. Iwrooɓe Shaami ɓen, ma telen iwrooɓe ɓaawo Shaami ɓen, ɗum ko enen ga. Wa li ahli Najdin, yimɓe iwrooɓe Najdi ɓen, ɗum ko telen ka funnaange Makka to, Nulaaɗo waqintinani ɓe Qarnal Manazil, nokku no wiyee Qarnal Manazil. Wa li ahli Yaman, yimɓe iwrooɓe Yaman ɓen, Nulaaɗo waqintinani ɓe ɗum ko telen ka ñaamo Makka, Yalamlam, nokku no wiyee Yalamlam. Wa qaala, ɓay o maaki, o wi'i ɗum ɗo, ɓee ɗo ko ɗo harminta, ɓee ɗa kadi ko ɗa harminta, ɓee ɗa ko ɗa harminta. Si tawi ndaaraama, tawa ɗi nokkeeli ɗo, ko ni, e ni, e ni, e ni. Shakl handasi, ko forme ingénierie ka iwretee toon nokkeeli ɗin nayi. Ko imma iwra funnaange, ma iwra hirnaange, ma ka nano, ma ka ñaamo. Taban no ari hakkundeeji muɗum. Ko lombi ɗon kon, kono ɗum ɗon no ƴetti ñaawoore mum. Ɓen ɗon ko si tawi on tigi feppondiri. Jooni na hirnaange iwruɗaa, ko hakkunde hirnaange e hirnaange nano. Ɗon si a ari, a rewata e nokkuure nden. Ɗon ko yaa eɓɓu, inna fewndo ɗo o. Ka mi woni ɗo, mi feppondiri e Juhfa. Donc, harmina ɗon feƴƴa. O maaki, "Hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghayri ahlihinna mimman arada al-hajja aw al-umrata." Ɗiɗo nokkuuji toɗɗaaɗi ɗo ko fii, yani ko fii majji, fii ɓen yimɓe toɗɗanaaɓe ɗi nokkuuji ɗo. "Wa liman ata alayhinna min ghayri ahlihinna", e arɓe rewi e ɗi nokkuuji kono harana e yimɓe ɓe nokkuuli ɗin toɗɗananoo ɓen. Kono ɓe rewi ɗon. Jooni, Dhul Hulayfa, enen fof fewndo jooni, hajjooɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko Dhul Hulayfa, ko ɗon ɓe harminta. Ko fii honɗum? Jooni fof, avion ji ɗen ko direct woni yaade cippina hajjooɓe ɓen Madina. Jooni no fanɗi hajjiyankoojo cippotooɗo Makka. Fof direct ko Madina, Madina ko aéroport international jooni. Jooni noon, jeyanooɓe Yalamlam, jeyanooɓe Qarnul Manazil, jeyanooɓe no Zaati Irqi, jeyanooɓe Al Juhfa, fof jooni ardii ɗon. Awa, laaɗo maaki, awa, mo rewi e ɗon, e ɗii nokkuuji, harana e yimɓe nokkuuji ɗin, haray ko kanko kadi, haray ko ɗon kadi, ko kanko jeyi ɗi. Maana ko yo harmin ɗon. Wonande faalaaɗo hajju ma umra de, amma mo rewi ɗon tawi ko Jidda o fokkiti, na be o harmina. Ko wi, "Liman arada al hajja awil umrata." Wonande faalaaɗo hajju ma umra. "Wa man kana duna dhalika", mo woni noon hara no hoɗi gaanin ɗi, bi maana Hakkude ɗiɗo e Makka ko ɗon kanko o hoɗi. Fa min haythu ansha'a, ko nokku ka o sinci, ka o fokkiti yahugol ɗon, ko ɗon o anniyoto, ka galle makko. O anniyano Juufa jooni, e misal, on ti ko Jidda woni. Hakkunde Jidda e Juhfa no ɓaji kilo 100. Jooni noon ko Jidda ɓuri, ko hakkunde Juhfa e Makka Jidda woni. An yahude Jidda. A faalama hajjoyde, ma wadde umra. Ene ko ya yiltitoyo ha ƴettu oto kadi yiltoɗa ɓaawo to a 100 kilomètres, anniyoɗa noon si yaha Makka. Oye, o wi ko ka fokkutoɗa. Na noon ya yaltu ka suudu ma yaha yeeso to anniyoɗa toon. Kaka fokkutoɗa voyage gol ngol ɗon, ko ɗon anniyotoɗa. Ɗum ɗo ko wonande yimɓe hoɗuɓe ɗon ɓen. Amma wonande yahooɓe, en immagol ɗon en wiya faala yahude waɗugol umra, ma hajju. Kono ko Makka faalɗa fuɗɗoroyde. Sellata ka yaha ha Jidda, anniyoɗa Jidda ɗon. Jidda na nokku, na miqat. Jidda ko wonani miqat ko hoɗuɓe Jidda ɓen. Amma an iwruɗo yaasi, ko ya anniyo, si ko avion, ka avion wonɗa ɓe wowlay, ɓe inna en ɓattike koy ka awa préparé, faalaɗo wadde umra o. Si ko fewndo umra ɓa hara no wotto jilluɓe, no wodi ɓe waɗa umra, ɓe watta umra. Amma si ko fewndo hajju, avion spécial fi hajjoɓe ɓen, ɗum ɓe haray ɓe préparé moƴƴi. Si tawi ko Makka attoroyte, ɓe inne awa en hewti miqat on, awa no luttani ɗo e miqat on, ha mo préparé fewndo ɗo. Si lutti wano miniti 5 ɗo on hewtu, on tuma ɓe inne awa en hewti. Han lutti ko miniti 5. Kono harmingol, ado hewtugol no ɓuri feƴƴitoygol si harmina. Tayyib. O wi hatta ahlu Makka, hay yimɓe Makka ɓe min Makka, ko Makka ɓe anniyoto. Muttafaqun alayhi, hadis on no fotta sellugol. Wali Muslimi min hadisi Jabirin, e Muslim no filli hadis Jabir, wa mahallu aw mahillu ahli al-Iraq dhatu irqin. O wi ewnorde, ma anniyorde, mahil. Ahalla bil hajji wal umrati. Ahalla. Ko wiigo, "Labbayk Allahumma hajjan." Ani ɗum ti ewnoto. Ko ɗo itta al hilal, daragol lewru, ko tawde hari, pay koye sonkay ɓe, "Ɗo darike, ɗo darike, ɗo darike, ya renndo o, miɗo renndo o." Ko sonkete ɗon kon, inna o sonkanteedu. Ɗum hilal, ko sonkanteedu. Yani, ko sonkete no ɓaawa, wiyama joni hilal, ndu darike. Kono aslan, halla ko sonkugol. O wi nokkure ka anniyante ɗon wonande li ahlil Iraq, yimɓe Iraq ɓen, dhatu irqin ko nokkure no wiye dhatu irqi, ɓeydike e hoore ɗiyaɗa. Hari ko marɗen ko Dhul Hulayfa, e Juhfa, e Qarnu Manazil, e Yalamlam. Joni ɓeydike ɗo jowa ɓum ɗum, ɗum woni dhatu irqin. Wal hikmatu min dhalika, nafoore wonde e ɗum ɗo nden, annahu lamma kana baytullahi al-harami mu'azzaman musharrafan, ko saanga nde wonno ndu suudu Allah hormanteedu, ko mawninaandu, teddinaandu, ja'ala Allahu lahu hisnan, Allah waɗani ndu tataaji. Hisn, ko tata. Wa huwa Makka, ɗum le ko Makka. Wa himan, o waɗani ndu hima. Ko wiyete hima ko nokku aynaaɗo, nokku, ko réservaɗo. Zone réservé ko makanu mahmi wiyete. Wa huwa al-haram, ɗum le ko haram ɗum. Walil harami hurumun. Haram on kadi no jogii hurumji goo. Wa huwa al-mawaqit, ɗum le ko miqatuji ɗin. Allati ɗin la yajuzu, dagaaki, tajawuzuha, yawtugol ɗi ilayhi, hewta ka haram, illa bi ihrami, so wona harmingol. Ta'ziman, sabu mawningol, li baytillahi al-haram, e suudu Allah hormonteendu ndu. Kono ko faala wiide ɗo. O wi suudu Allah ndun, o waɗani ndu tata, mana kuur arano on, ɗum ko Makka. Makka hoɗo ngo. O waɗani hoɗo Makka ngo kadi kuur, ɗum ko hurum Makka on. On hurum Makka kadi waɗana kuur goɗɗo go. Ɗum ko ɗi mawaqituji. Bi maana, ɗo ya hewtoy ka suudu Allah, taway a waɗi préparation ji buy, taw ɗa andi ko ino taw porto arano on. Sa hewti ɗo taw ko honɗum watta, ko ya looto taw, ko ya ittu conci ma ɗi, ɗi ɓorninoɗa, ko ya waɗu wudere e wanare, ko ya janto inde Allah, ko ya waɗɗum ɗo, ko ya waɗɗum ɗo. Joni a naati e dewal, andi joni hande kadi na no wonirɗa noon wontirɗa. Bon, si naatoygol kadi ka horum makka, on kadi si tawi on tini heɓi feere no loottono, lasata tan no loottono. Sahaba on kadi loottono, on tigi lootto ɗon kadi fayi ɓeyda laɓɓintinaade, ɓeyda préparade. Si on tigi hewti ka naatugol ka juulirde, on tigi jannga du'aaji ɗin, e so yi suudu Kaaba, o jannga du'aaji ɗin noon so hewta ka suudu Kaaba. Ɗum ɗo fof ko préparation ji, ko hollata wonde haray suudu Allah ndu, ene hindu teddi, hindu mawni. En tori Allah yo Allah okkoro en taaga no yahe mawniniren ndu. Hajjen e mayru, waɗen umra e mayru, toroɗen Allah, yo Allah yaafo bakkatuji men ɗin. Daroɗen waɗo, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ɗo mi faala ɓa haray ɓe habbi on ko Fatou Mbeto. Haray weltano ɗon jama on ɗo battane ɗi on sonnaajo, e weltano ɗon sonnaajo on to o waɗani en ɗo misal njalal. Ɗo haray min yaafo hande lande. Ɗo ma en seeɗa to, ma en seeɗa, ma en. Awa, ɓay, haray ɓe surni, ɓe arti, nawata ko. Ɓen haray lande ɗen, en utti dambugal lande ɗen, wonande nder ga o yaasi o. Ɓe yaasi ɓen jogii priorité, so tawi ɓe préparé, sina ɗum haray wonɓe nder ga ɓen. Joni haray ko adi ɗum noon taw, ɗen andi e darsu meɗen feƴƴinoro ɗo, e jiwo goo wullitino, wonde himo ɓittina, himo tampina, fi honɗum, fi himo ɓorni conci ɗi l'Islamu inni yo ɓorno ɗin, ha makko ɓen, ɓe raɗi kemo, ɓe sasinimo, ɓe tampinimo, ɓe sonjimo. Awa, kono tawi fayda ala ka doge fatte, ka o dogata o fatto ɗon, ɓen ɗon no wawi jaɓɓade mo, kono ko woni e hoore muɗum yaaja, mana juuɗe maɓɓe ɗe yaaja. Allah waɗi suddiɗo goo wonando en Europe, e Suède. Suède on ɗon o ƴettani en garanti wonde o wallitoto oɗo jiwo, e fodde taaga makko ha Allah addana mo yolɗede. Awa, no jokka, jiwo on no tañina o hewti Conakry ɗo, awa, no kipa fi muɗum, haray en weltanike o suddiɗo, ko ɗum woni ittangol l'islam mone. Ɗon andi piiji goɗɗi goo, si tawi ɗi yani, si tawi ala ko daro fewndo ɗon waɗa, fayda wonana e julɓe ɓen hersa. So ndaari won Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu, fewndo ka o heɓɓitino julɓe ɓen ɗon e fii ndiyam Madina, ko soodi ndu koloyru, alyahudajo wonnoɗo yennude julɓe ɓen, tampina ɓe, sabota ɓe, ferma nde faala o, fermita nde faala o, imma e ɗon, naafiki hoy potte ɗon. Ɓay o andi julɓe no ɓittori ɗum, no tampude, no mane, o yaa tun o wiya yeeyan. O yaa hottori fii wota o soodu. O kanko rewi o termaali, o woni mi soodi. O soodi ndu woni julɓe fop, o ɓeeya o ƴooga fewndo nde faala o. Haray waɗoɓe sifa ɗi piiji ɓen, tariha e jitantaɓe. Haray en weltanike o sonnaajo ɗo, yo Allah o yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude, yo Allah o yanñan mo arsike o ɓuri ni, ɓeydana en e makko peewal ngal, warna mo joddi ɗum ɗo aljanna. Yo Allah o yoɓir mo ɗum ɗo cellal ka ɓanndu makko, e juutugol balɗe, e barkingol ɓiɓɓe makko ɓen, e o moƴƴina alhaaliji meɗen enen e makko fuu, o ɓeydana en liimaanu. Haray ko sifa ɗum ɗo fota e ñemmeede. Limithli hadha falyatanafasil mutanafisun. Ko ɗum ɗo haana ponngondireede e ɓurondire e fii muɗum. En tori Allah yo Allah hawrinin e sawaba. Haray ɗum noon fii mo yalti kadi candidat fii jombugol mo ɓaafooɓe torino ɗo, haray si tawi no woodi faalaaɓe, haray yo ɓe ɓantu sookeeje maa yo ɓe tirkide. Eyi, mono faalaama jombude ka naa yo ɓantu sooke o de ɗo. Kono noon haray no waawa soonodiroyeede. Ah, ta en heɓu ɗo yette so ɓiɗɗo toon ɓe junngo. Awa ronken anndude ko mbo wiyeten bisimilla. So ko tawi on si jomboyi mo haray ni. Ah, ɗum ɗon so jomboyi mo en yetto, en yetto mo ko mbo woni Israel makko. En yetto mo yeeso ko honno waɗirta, inchallah. En alaa e sakkaade taw. En anndi haray. Ko yette bariiɓe tun tigi tigi on yaltoyta fii makko ɗo, wonaa yette ɓe yaaɓe. Naam. Eno lanndi ɗo to ɓe suddiiɓe voyagooɓe iwa e pays haa e pays, fii noddugol fii Islaamu, tawa ɓe wondaa e jum haramɓe maɓɓe. Honɗum woni ñaawoore mum? Noddugol? Fii noddugol fii Islaamu. Woni da'watil Islam. Ni? Waajagol jinda waajo hara suddi. Woɓɓe lanndi ɗo wono ko honno woni ñaawoore ɓe sonnaaɓe iwooɓe e leydi yaha e leydi fii waajagol l'islam. Kono hara ɓe wondaa e juuma haram maɓɓe. Ɓe yaha waɗgol conférence ji. Masalan, ɓe iwa ɗo, ɓe yaha e leyɗe Porto ma, ɓe yaha leyɗe ka pays ji limitrophe ɗo, ma e région e région, ɓe yaha ɓe waɗoya bayanaaji. Kono hara ɓe wondaa e juuma haram maɓɓe. Honno wi'uɗen e ɗum? Khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Asa Allahu an yafu anhunna. Khalatna amalan salihan wa akhara sayyi'an. Ɓe jillindiri golle moƴƴe e bonɗe. Yahugol waajo ngon no moƴƴi. Kono non no foti hara ɓe wondi e juuma haram maɓɓe. Seytaane do hulataa waajotooɗo. Si woni hakkunde gorko e suddiiɗo, ɗon no foti hara heedode no woodi, hara ko hiwa no woodi. Si hiwaaka tun, kara ronkata yeewirde. Ɓee ɗoo no foti ko ɓuri labeede kon, hara ɓe wondi e moodi maɓɓe, ma ɓe wondi e juuma haram maɓɓe, ɓe yaha ɓe waɗa conférence ji, ɓe heɓi moƴƴereeji ɗin fof. Naam. Kono lanndi ɗo haray no dagoo ka imaamu on duŋinanoo ɓaawoɓe ɓen ka fiyaake renndingol, ko o renndinira sabu hiisinagol maɓɓe ngol. Hara nganto alaa ko. Hara ka renndingol, hara nganto no woodi. Hara ko maa o hiisinooɓe, o inna en renndin, ɓeya innan ɓaawo, inna newni, wo si o renndin. Woɓɓe lanndi o ka renndingol hakkunde, masalan, futuro e geeƴe. Si tawii nganto renndingol ngol waɗi, taw si haray ko bee almaami on diisino ɓaawo ɓe lanndoo ɓe ne en renndinay, ɓe inna hii men newni si o renndina. Yani o hawtita, o woye. Ko almaami on laami yimɓe ɓen. En, ɗon on telen ɗon ka nder dewe, démocratie hewtaali ton. Na hewtaa ton kadi few. Dewal ngal, ko halfinaaɗo ngal on, ko on ardotoo ngal. Ɗum na bee diisine, na bee wi'a, awa jooni, ko honno wi'uɗen, awa en fof en fotti, awa waɗen vote, se renndinay, se renndinta, ɓanten kolli, non ɗum alaa ton. Yo taw tun nganto ngon no timmi. Si nganto ngon no timmi, automatiquement so juuli futuro o, yo ini salli, yo ɓantu. Salli ɓantu. Ɓe juula geeƴe ɗen. Mo wakkilaaki no, o yalta. Ko kanko jogii, ani almaami juulirde. Imo jogii responsabilité goy. Mo jogii, mo doit teddineede. Si tawii ko annduɗo ko woni e waɗde kon, tant que o faljaali, ko kanko woni lannditorteeɗo arano on ɗon. Ko ɗum waɗi no foti hara ko ganndo, hara ko huloowo Allah, hara ko moƴƴo, hara ko annduno haajuuji ɗin yaarata, hara ko on waɗa premier imam e juulirde bee juulirde. Naam. Goɗɗo kan no lanndi ɗo, wo Allah o halfino goo yimɓe goo, o waɗi ɓe baaɗi. Ko yimɓe no inna yo jooni, no yimɓe inna yo ko ɗin baaɗi hannde woni ka buruure. O yalli haray ko non woni. Goɗɗo lanndi o wi'i wo Allah halkino yimɓe goo, e leñol goo, halkino ɓe, o waɗi woɓɓe goo baaɗi, o waɗi woɓɓe goo koseeji. Yarli haray ɗi baaɗi e gookiiji, wonɗi fewndo ka buuru, wonɗi nii ka buruure ɗoo nii haray ko ɓen on. Ka naa ɓen, wonaa ɗin ɗon ɗi wuuraano koy. Tawno kadi hari gooki e baaɗi e deemu e kose fof no woodunoo. Ado ɓen halkeede wattee ɗum. Hari ɗi no woodi, jinsu mum on hari Allah tagiino on noone ɗon. On noone e tagoore makko hari o tagiino ɗum. Ɓeeɗa halkanooɓe watta ɗum, e ka def tafsiri ɓe inni ɓe wuuraano balɗe buy. Ɓe inni ko balɗe tati ɓe wuuruno, ko anndaa ko Israiliyat. Kono almuhim wonaa ɓen woni Ɗi baaɗi e gookiiji e deemuuji e kulle buruure wonde fewndo ɗo ɗen ko tagu Allah ngo taguno gila neeɓi. Oɗo lanndi ko ɗum woni ko sendi hakkunde Alyahuuda e Annasaara. Serti. Ko nooneeji diinaaji ɗiɗi. Alyahuudu, taban, Alyahuud tawo, haysu jins, ko leñol. Iwɓe e Yahuuda, ko juif. Jooni noon, e kamɓe kadi ka diina, ɓe wii kamɓe ko diina Annabi Muusa ɓe jokki. E yimɓe leydi, e ko si ɓen non fof ko huunde kaari jokki, so a jokki ɓen an kadi a woni mo telimile an kadi. Masalan. Kono ko sendi ɓe kon, si tawi en ƴetti ka diina, Yahud ka diin, wan Nasara ka, yani, ahlul adiyan, ko ɓe fof ko diinaaji asama, iwɗi ka asama ka lasli, ko ɗin lasliiji ɓe jogii. Ko woni tun, tahrif naati e mum. Woodi ko itta ton, woodi ko watta. Juuɗe naati e nder ɗin diinaaji ɗon. Ko aslan diinaaji ɗin, ko diinaaji ɗi Allah addi. Jonni nelaaɓe muɗum ɗiɗo tedduɓe. Muusa alayhi salam e Isa sallallahu alayhi wa sallam. Kono Allah ko wanno ɗin diinaaji ɗon ko haa e dumunne. O fawtanooki ɗi wonde yo ɗi luttu. Ko ɗum waɗi, ɓay Nabi sallallahu alayhi wa sallam ari, yani Annabi Isa, ɓay o addi e Linjiila makko on, ɗum ɗon montuno sariyaaji wonnooɗi ka Tawraata. Sariyaaji ɗi tawata wonaa principe ji ɗi tawata fof no fotte mum tawhiid on e ko wayta wanno. Nabi sallallahu alayhi wa sallam ɓay ari, kanko kadi sariya makko on monti sariya Isa alayhi salam on. Jooni ɗiɗo ko diinaaji ɗiɗi sertuɗi. Kono jooni ɓe ukkindiri fof, ɓe waɗi on no ɓe inna al ahdul qadimi wal ahdul jadid. Ahdi ɓooyuɗo on, ɗum ɓe innay ko Tawrata, ahdi keso on, ɓe innay ko Linjiil. O wi si tawi neɗɗo o wallinama kabru makko, gaynama surreede, taw sino dagani ka gooto e yimɓe makko ɓe ɓeygure makko nden, ka o darto ɗon inna, "Ya fulan, ko an yo kaari, qul la ilaha illallah," wi'u la ilaha illallah, o wolnama ɗum laabi tati. O inna, "Ya fulan, ko an yo kaarijo, qul rabbi Allah, innu ko jeymi ko Allah, wa dini al islam, diina an ko l'islam, wa nabiyyi Muhammad." O wi, "Ra'aytu hadha min hadith Damra ibn Habibi." Hadith mawdu. Ko hadith on wona o selluɗo few, few, few. Ko hadith fenaɗo fefinda baka e Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam, wonde Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam si tawi surroɓe gayni surrude, yo gooto e yimɓe mayɗo on, yo daro ka gabru makko ɗon inna, "Ya fulan," wola inde makko nden, inna mo ɓul wi'u, innu la ilaha illallah. O wolnamo ɗum on laabi tati. O inna, "Ya fulan, hey kan yo kaari, moodi kaari, ceerno kaari, ustad kaari, innu rabbi Allah, wa dini al islam, wa nabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam." Hadith on wona o sellu. No ari hadisaji ɗiɗi e muɗum, kono ɗi fof ko wona lowgol, ko ɗi mawdu, ko fenaɗi fefinda en Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam dagaki wi'ugol ɗum few. Haray ko Nabi sallallahu alaihi wa sallam maaki, ko yo en torano mo kanko mo surruɗen on, en torano mo Allah, yo Allah yaafo bakkatuji makko ɗi, yo Allah tabintinan mo jaabawol ngol. O inni sabu na fewndo ni, haray mo landede, kono Nelaɗo ma kano yo wol ɗum ɗo, ɗum ɗo ko fena fefinda baka en Nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Ko kadi ko woɓɓe jooni, mawɓe makko ɓen feƴƴino. Tawi noon mawɗo makko no acci naƴi. Jooni noon ko ɓe seeɗaaɓe, si ɓe senndii nayi ɗin jooni, haray jakka waɗɗataako ɓe fof, kono ka ɓe hawtindiri ɗon, haray si ɓe sennaali, haray jakka no waɗɗoo, yalla haray no waɗɗii ɓe ka ɓe sennda ado jakka on. Mo kala hetta ndondi mum ɗi. Ɓee ɗoo lanndii wo ko ɓe musiɓɓe, ben maɓɓe faatike no acci jawdi, na'i. Jooni non, na'i ɗin ɗon, fewndo ka ɗi woni ɗon, si ɗi mooɓindiraa, haray zakka no fawii ɗi. Kono si ɓe senndi mo bee hendike geɓu mum, mo bee ko hendoyi kon, haray yonataa ko ittane zakka. Jooni, yo ɓe senndu ɗi haa nde zakka fawotoo, kaa yo ɓe accu ɗon, zakka fawoo, ɓe itta zakka on si ɓe sennda. Ka lasli jawdi mayɗo on, no o maayiri, yo ɗi sennde. No jeyaa e faljereeji ko wonaa e faljeede ɗoo, haa ɗum no addi gereeji, no addi ñaawoore, ñaawooje no hewtoyi ka tribunal, yimɓe ɓe jaɓataa yaawugol senndugol jawdi mayɗo. Ɓe acca ɗon. E nder ɗum woni haa gasaynooɓe henndaade ko kañum kadi maaya. Maa piiji ɗi yiltondira. So a yii tun neeɓi ɓe senndaali, haray no woodi ko eɓɓaa, no woodi faalaaɓe janfaade. Si naa ɗum, so o maayi hannde en surroyii mo, janngo aren sennden jawdi ndin. Hannde kadi jawdi ndin naa jawdi makko. Mo ɓe en ɗo kummu. Tindinaa ngal yurmeende, kono ngal noon sariya on waɗiri. Ɗo ko yo ɓe senndu, zakka waɗɗaaki ɓe. Si naa hara ben maɓɓe ittaano zakka, tawi le fewndike. Ben maɓɓe maayi, zakka on yaltinaaka ɗon, yo ɓe yaltin zakka on si ɓe fuɗɗoo ronude. Kono si ben maɓɓe no ittunoo zakka, hewtitaali taho ka zakka ittete e jawdi ndin, ɗum haray ko ɓe senndu mo ɓe hen ɗo ko muuɗum. So on tigi etike ɗon haa o ɗaɓɓoyi, o ɓeyti ɗon haa zakka waɗɗoyke mo e hitaande aron, o itta zakka. Jooni kadi ko suddiiɗo kadi lanndii, haray o teŋaama jooni wano nagge, nagge ngen noon ɗuuɗi haa ɓatti ittugol zakka, maa timmi, ɗi timmi ka ittee zakka. Jooni noon yalla o hawtindira e ɗin ɗo, yo mari ɗum e nayi moodi makko ɗum ittee zakka. Suddiiɗo o wi'i o teŋira nagge woote, kono nge ɗuuɗi haa hewtoyi ko ɓatti ko ittetee zakka. Maa hewti. Yarli o hawta e ɗin ɗon e jawdi moodi makko, na'i moodi makko ɗin, o itti nde zakka. Ɗo, si tawii kanko debbo on, teŋe makko on, ɗi timmaali kolce 30, haray zakka waɗɗaaki mo. Hay si tawii na'i moodi makko ɗin wattaama hawra ɗon timma e kolce 30, kono ko si tawii na'i moodi makko ɗin wattaama ɗon si timmita, haray ko selli kon ko Imam Maliki wi'i kon, haray zakka waɗɗaaki. Kono noon Imaamu Shaafi'i kañum no inni si ɓe hawti, si tawii hiɓe hawti e wuro, e oorirde, e tuppal, e ngaynaako, haray ɓe ittay. Hay si tawii oɗa tun feere timmina, oɗa feere timmina, kon si piitindiraama haray ɗi timmi. Imaamu Shaafi'i kañum ko ɗum wi'i. Kono ko selli kon, ko bee mo bee heɓa ko tawata yoni ko ittante zakka, ɗum ko kolce 30. Naam. Jooni haray woɓɓe lanndii kadi haray ko fewndo ɗo haray ko jakka on ko jelu waɗɗii. Waɗɗoto haray si tawii kadi million, 1 million ko jelu ittete. Woɓɓe lanndii fewndo zakka on ko jelu wona e itteede. Yani zakka on ko mbuuɗi jelu heɓata si zakka waɗɗo ma. E, mi wayri, wayri koye suumayee, mi wayri lanndaade gram kaŋŋe ko jelu. No gasa julaaɓe no hakkunde men ga, haray ɓe humpiti fii kaŋŋe on. Tigi on, ko sa heɓii mbuuɗi, tawata sa ittii ɗi, a heɓay, ɗi wonay coggu gram 85 kaŋŋe. Mbuuɗi o mbuuɗi, woni ko euro, woni ko dollar, woni ko franc CFA, woni ko franc Guinée. Si tawii ɗin ɗon sa ittii ɗi, hiɗa waawi soodirde ɗi gram 85 kaŋŋe, haray zakka no waɗɗii e ɗin ɗon, si tawii hitaande timmitii e juuɗe ma. Hein? Fewndo gila 25 millions 500. Fewndo ko gram ko 300 000. Très bien. Ɓeeɗo wi'i en, min, ko fewndo ko mi lanndo e suumayee, on anndi hikka kaŋŋe on cippi no moƴƴi. Yanno haa yani, yimɓe perde muɗum moƴƴi non. Rowani hari ko 29 millions 700 000. Kono arno min e suumayee, telen suumayee, mi nodduno wonɓe Banankoro e nokkeeli buy yeeyooɓe ɗo kaŋŋe. Tawi on tuma to prix on ɓay mi calculi, tawi ko 21 100. 21 millions 100 000, afan. 21 millions 100 000. Hari kono. Kono gasa ƴawi, e woɓɓe holli en ɗo ko telen 25 millions e 500. 25 millions. Mo heɓi 25 millions yo ittu. Gasa hara prix on ƴawi fewndo 25 millions. Almin, joni fino harana ya lando goɗɗo. Gram 85 kanŋe. Kala mbuuɗi ɗi ittata heɓa ɗum, haray ɗin ɗon zakka no waɗɗi. Joni noon ko jelu ittete. Joni na en wi 1 million kala ko jelu ittete. Ɓay joni no wawi hara no woodi fawtoyɗi 1 million. Joni a jogui masalan 27 millions 200 000. Yo noon, tawi joni ko 1 million kala annduɗa kono ittirte, on 200 000 ɗon anta kono ittirtama. Ko 2,5% ittete, yani 100 kala ko ɗiɗi e feccere ittete. Mbut 100 kala ko mbut ɗiɗi e feccere ittante. Manamu, sa faala andude no ɓuri raɓɓiɗirde, mbuuɗi marɗa ɗin fuu sendutuɗi e hoore 40. Mana sendani yimɓe 40. Ko gooto heɓi ɗon kon, ko ɗum ɗon ara heɓi ittante. Mana ko montant on fuu divisé par 40, ko yalti ɗon kon ara ko ɗum woni zakka majji on. Ɗon ɓuri welde fii, ko ɗum woni 2,5%. Mana 1 million on ko 25 000 ittete. 1 million ko 25 000. 100 000 ko jeri ittante? 2500. 1000 francs on ko jeri ittante? 25 francs. Wa halumma jarra. Na? O ko jonnete ɓen, ko docteur ɓe ɓen jonnete. Zakka ko docteur tun jonnete zakka. Nawno ɓe docteur no ñawnude ɓe. Kamɓe sodanta ɓe lekkele. Mo ala suudu, ina joni yaha Fuuta, ɓay to soodaki mo ɓa ko ite gaaɗe, e hokko, e ƴetta on jonnam ɗon o darnira. Est-ce que haɗa yiya ɗo ha financé ɗum ma no ko boni ɗin ka men, Fuuta ma kadi so sisa yaga, e na fijiya noon ɗo, ɗon hawna jaka, mi ɗum daga ɗo. Donc, ma a, musidɗo meɗen nawni, wona siɗa ko kadi cotisation. Donc, kadi on Dakar ma on France, ko nangi ɗum. Joni haɗa ɗum joni jaka tati, kadi ɗum haɗa, est-ce que haɗa jaka on wawi yaagol ɗi ɗi ɗo fof? Ɓe landi homɓe jonte zakka. Allah subhanahu wa ta'ala kanko tigi toɗɗi jonteɓe zakka ɓen. Ɗon waccirali hay nelaɗo. Ka suratu Tawba. Ko nokkeli jeetati zakka watte. No ɗi ardodiri ɗon non, ko non ɗi ɓuri himmirde. Ko miskinɓe ɓen, waasuɓe ɓen, ɓe ala hay hunde ɓen. Ma, hiɓe mari kono ko ɓe mari kon yonantaɓe, sabu ndarugol ɗuɗugol ɓeygure maɓɓe nden. Ɓe mana ko mo mara hay hunde, ma marɗo ko tawata yonanta ɗum nder hitande nden. Ko ɓeɗo jonnete zakka telen ka miskinɓe. Joni noon, no ari, wa fi sabilillah. Ani taɓan ɓen ɗon e ñawliɓe, ɓe heɓaɓe ko yoɓira, e tawa ñamale ɗen kadi ko ñamale dagiɗe. E hoɓɓe arɓe, alhaali mum, situation mum ronki moƴƴude few ka leydi, ronki heɓde hay ko hootira. Heɓaali no jooɗora, heɓaali no hootira. Ɓen no kadi no waawi jonnede. E wonɓe yaade haɓoya fi sabilillahi, ɓen kadi no waawi jonnede. E ɓe ɓerɗe mum wownete, ɓen en jangino ɗum. Yani wona ɓe multede. Ɓe wona ɓe multede ko noneji ɗiɗi, ko imma hara ko julɓe. Kono tigi on yette soyagal ngal no ɗuuɗi e maɓɓe moƴƴi. Kono si tawi ɓe l'islam on tiiɗi ka ɓerɗe maɓɓe, ɓe kelɗay wano haut cadre ɓe, notable ɓe, yimɓe tawata yimɓe buyno ɓaawo mum. Tawa si tawi ɓeɗo hettama, l'islam on tiiɗi e ɓerɗe maɓɓe, ɓe duñay, ɓe wawi duñude ko kelɗi. Ɓe wawi jonnede fii wo ɗumannagol ɓerɗe maɓɓe ɗen yo ɗe tabutu ka diina. Ma hara wona julɓe few. Kono tan ina si ɓe jonnama, ɓe anda l'islam ko diina yurmede, ko diina wallodiral, wona diina terrorisme yagal, wona diina criminel yaagal, ɓe naatay kono tawa yimɓe buy no tanƴinano ɓaawo maɓɓe. Si ɓen ɗon naati, père jo gooto si naati no annda ɗum ɗon aray buy naatoriɗo, ma président jo e leydi, ma ministre jo e leydi, ma sifa wano ɗum. Ɓen ɗon kadi no jonne. Wiyaama fi sabilillahi, ɗon dambugal ngal no yaaji. Ɗen anndi fi sabilillahi, yahooɓe jihaadi ɓen no tawaa ɗon, yahooɓe janngugol no tawaa ɗon, dandugol juulɓe no tawaa ɗon, dandugol lekkolji no tawaa ɗon, waɗugol duɗe no tawaa ɗon, e piiji buy asugol koloji fi sabilillahi, ɗum no ɗuuɗi, no yaaji haa feƴƴiti. No en leydi men ndin ɗo fewndo ɗo taw, yimɓe miskinɓe ɓen no ɗuuɗi, ɓe alaa hay huunde, alaa hay ko ñaami ɓe. Ko ɗum waɗi zakkaaji ɗin ɗo, si tawii ko ittoowo on tigi woni e senndude, wonaa yo mahiroy ɗi juulirde, wonaa yo darni ɗi lekkol, wonaa yo asiroy ɗi koloyru, wonaa yo waɗir ɗi pon, wonaa yo asiroy ɗi taraw, wonaa yo howiroy ɗi misiide, ɗum ɗo fof ɗi wattaake. Ko miskiino on tigi jonnata. Jooni noon ɓe lanndi, hino miskiino. Ɓe faala mo darnande suudu, kono ɗum heƴataa ka laaɓuɗi, ko bee rewa ka luuɓuɗi. Jooni innaa mo, lan faala ma darnande suudu, kono ko ka zakkaaji. Jooni noon yahu Fuuta, ndaara ko ɓay toon terrain soodataake, ndaara ko waawete addirede toon juuɗe kon, e kaaƴe njare ɗen, e koccuuje ɗen, e njaare, ɗum annda on tuma mi yaha, hino ɗo ɗi zakkaaji ɗo, mi darnani suudu. Jooni a jonnay mo zakkaaji ɗin, innaa mo hino ɗum ɗo, ɗi ko zakkaaji ni, mbuuɗi, ko an jeyi ɗi. Si tawii ko suudu hatonjinɗaa e muuɗum, awa, anndaa noon min mi alaa ma feere mahangol ma suudu de, si a débrouille e ɗiɗo, ɗa waawi heɓude ɗo suudu. An anndi noon, ko ñaametee soodataa ɗi, ko conci, ko suudu, anndaa noon min mi waawataa ma darnande suudu ka mbuuɗi an laaɓuɗi. So a débrouille ko ɗa heɓi ɗo suudu, walillahi alhamdu. Si tawii ko goɗɗum ko ka tawɗaa no ɓur ma aaninde, haray ko an anndi, ko an jeyi. Ko bittamlik, ko yaa jeyi mo. Waɗa noon choix makko on. So woni, he, walla mi heɓa suudu. Ɗii ɗo, si mi hendi kadi mi ñaamay. Jogani nani ɗon ndaaron noon, simange ɗum a etano mi, haa mi heɓa cuuɗum kam mi sora. Ha, ɗo aray, gasi. Si kadi ko hoggo, ɓe faala waya e ɗuma. A yetto ɓe, eyno miɗo waɗani on ɗo e zakkaaji an hino mbuuɗɗin ɗo. Mi faalano howande on misir men ɗo, kono min tawa alaa ka laaɓuɗi. Ɗiɗo si on, onon anndi, so on ƴettay ɗiɗo howiron, ko onon anndi. So on ƴettay ɗi soodon maaro, ko onon anndi. E hino. Ɓe ne walli min, hey, tawa jonnu men ɗiɗo. Ko watta ya sodna men waya, addana men ɗiɗo. Ko ɗum ɗon ɓuri men maapinde fewndo. Ɓe halfinima golle ɗen, waɗa golle ɗen. Kono aray, tigi tigi on wona ɗum. Si tawi jooni hara miskinɓe ɓen ɗuytike wona leyɗe goɗɗe, wona leyɗe Golfe ɓen, tawata miskinɓe ɗuuɗa, naam, haray ɗen waawi ƴettugol zakkaaji ɗin, suwa naɓana woɓɓe goo, ma waɗa ɗi e projet ji l'islam. Ma hara en waɗi ɗo baytu zaka, waɗen association, ma waɗen fond, on ɗon fond, halden o ɗo fond, ko fii ko gollire affaire ji social e affaire ji l'islam. Mo be ko wi feere yo addu ɗo. En waɗi on fondation ɗo, ko o fondation ɗo, ko o visani, ko mahugol juulirɗe, e fawtagol alyatimaaɓe, e dankagol ɓe moodi mum maayi, e miskinɓe ɓe alaa e huunde, e nawnuɓe alaa ko ñawndora, e karamokooɓe waajotooɓe alaa ko ñaama, e sifaan ɗum. O fondation ɗo ko fii ɗum, e darnugol lekkolji e ɗuma. Donc, mo be ko wi wo yo addu. Heɓuɗo laaɓuɗi, mo heɓi 1 million yo addu. Si ko ka zakkaaji heɓuɗa addu. Mo be yo addu. Hawten ɗon, automatique, wona, waɗen administration. Kala ko yani, ndaare, budget muɗum eɓɓe, ɗum ɗon naɓire ɗon. Ɗon haray no dagi ka adda zakka, walli watta e on fondation ɗon. Fondation on, ɓe ndaara si tawi ko juulirde yimɓe hatonjinto, ɓe waawi ittugol ɗon e ɗin zakkaaji ɗon, ɓe maha juulirde, ma ɓe maha lekkol, ma ɓe waɗoya pont, ma ɓe waɗanoya misiide goo, on no wiyetee grillage, e ko nanndi tan e mum. Si ko ɗon, ɗum ɗon haray ella alaa e muɗum, haray no dagi. Kono si ko an ittuɗo zakka on tigi woni e senndude, haray ko non wirɗen ɗaani, darɗen waɗo. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamina, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyil karim. Woɓɓe lanndi fii darsu Koobaya ko yontere hannde o fuɗɗi. Darsu on Koobaya wiyano ko yontere hannde, wiyano, inchallah. Sighatu tamrid.